sallallahu alayhi wa sallam ko salminde tan e juurade fedde men radio Kokoriko international on jarama no feewi min beltima kadi min beytima silbelli mojjere Allah e maɗa min bima kadi a jarama no feewi yalla sellen sibbina doole e addiɗo kadi hande haala mawka ka wona haala seeɗe nde wonno eɗen mbawi wiide hasidagal kam wondi ni ko yaadane e islam sabu nde wonno enen ken julɓe e ken tawɓe kadi ken ronɓe kadi en gaccata ha ila yawmi dini e ɗum noon julɗo kam ne fotani neede hasidagal e ɓernde muɗum tagi regi siɗen kala gonga eɗen gandi hasidagal e diine yaadani ɗum kam julɗo kam fotani wadde ɗum e ɓernde mum hasidagal ko adi fof ñamata ko ɓernde tigi regi hasidagal kadi pawlina neɗɗo eyi gueɗe ɗe fof noon ne wona ene wona e neɗɗo mo ganduɗa o ko dañƴo o yiɗa hay goto dañat ɗum moƴƴani sabu ɓe mbi kala ko goto wawi sappo ɓuuri e ko wona ɗum ko kadi an mo ala haydara o kadi woto wi aɗa wona haside sababude oɗo dañi nde wonno kadi ko dañi ko Allah hokki mo Allah fecci mo so tawi jiɗuma ari hen kadi ka keɓowo hay hunde o wawa hen eyyi ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe ɓe gartira hakkillaji mabɓe e aduna o ɓe ganda aduna o ko seede aduna o koko gasi ha laaɓi hasidagal wona hunde fewde wona hunde moƴƴere hasidagal ko hunde nde ganduɗa nde enen nawa neɗɗo o to fotani yaade e bonande ɗum noon yo Allah hokku yimɓe laɓɓinde ɓerdum men e yañede ɓerdum men moni man kala yo Allah hokku ɗum yiɗande. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Radio Kokoriko international mi salmini on mi juurima on mi weytanima on mi salmini hilifaɓe dental ngal fof e kuuɓal mi salmini mawɗo radio ngo min mbiyetanemama min mbima kadi yo Allah waɗe nden ko muɗum ko rewɗo tawde hande subaka altino salminen e juuɗade on e weytana ɗon haalaji mon mbaɗɗi fayida urdi ɓelli hettade hande gadduɗen ko tem hasidagal ko temde famdani tem mawɗo e haside de kam haside kam haɓat ko yallah haside haɓat ko yallah haside kam sa woni ɗum ka waɗa koye Allah e hasidagal ko adi fof moƴƴani ko jiɗanɗa hoorema ko jiɗana ɗum bande jiɗana bande ko moƴƴi jiɗana bande ko feewi kono so tawi ganda hoorema a yiɗana bande ko moƴƴi an ɓerde ma nde woni hen tan ko bone jiɗanɗa ɗum tan ko bone a yiiɗa won a yiiɗa feewa an kam anda kam koye Allah tan kaɓata presque hasede mum presque sa woni haade ñal fof aɗa yiya ko metti ɓerde ma wonata koye falsa eyi ko ñaw bonɗo ñaw kadi mo safrata so hasidagal woni e nder ɓerde ma ko ñaw bonɗo hay sa nawi docteur en mbawa safrade fete ko hasidagal moƴƴani eyi ɗum noon yo Allah hokkin ɓerde laaɓde Allah hokkin wawodirde Allah danden bone hasidagal o ko ɓinguel mon miñiragel mon hen Djiby Camara ɗo e Colobane Dakar wassalam. Assalamu alaikum dental radio Kokoriko calminama ɓurama tago jam wone mon jam kiso wone mon yombi jam tenda ko jibutato ko musidu modon bandagel modon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cakal yettude Allah julde nabi sallallahu alayhi wa sallam ko salminde e juurade radio men Kokoriko international en calmini mawɗo radio ngo Ceerno Yahya Dia kono kadi en calmini ardiɓe groupe silbelli si salminima miñam mi salmini Aliou Ka mi salmini ɗo kadi Abou Sall on calminama on juurama min calmini dendagal wonɓe ɗo e dingal ɓe eyyi koko Habi Abdoullah salminama a juurama ko mbiɗa ko gonga nokkuɗo kala ma waɗa hunuka mum ko gonga wadde watno welmani kono min kam ɓurmi suɓade ko Mariame Demba ma ɗum noon gongo a jarama mi salmini ɗo Daya Belli noon calminiranmi Soro on calminama on juurama on fof woni kala inde mum e yettude muɗum eyyi ha joni eɗen garta tan e koddigal enen fof eɗen gandi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam mawnanino ɗum tant que ken julɓe enenne mbawaten tan ko heddade ɗum walla hasken mbawa wadde ko waɗanno ko mbawa hettade hen
koddigal enen namdi sutur ko adi fof koddigal enen namdi teddugal kono kadi koddigal enen namdi horma kono kadi koddigal enen namdi teddugal kono kadi koddigal enen namdi yi ko jimi nan ko nanmi nda e ko jogimi ko so tawi woni ko burmami so koddido ma sellani salmin dum so koddido ma arti salmin dum sa wari yide koddido ma jeewoy dum tigi regi den ma ando koddido ma o ñaami walla o yari ko ɓurɗama ko ballama hen bandiraɓe ley sago hoddiɓe muñodirde wonno jogui sukaɓe e jawdi ko seeɗa tan ɓe ko gaddanmi hen tagi subaka o ene wawi kadi mi ruttoyo e yesso ko badaraguel mon dewet mariame tembe bareɗo salmina aleykum radio kokri radio fulɓe international on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw eyyi ko wiide tan temmo gaddaɗo hande o vraiment ko temmo baɗɗo fayida salmini sil mbaɗɗa profité oɗo tem gadduɗa vraiment kam ko tem baɗɗo important kadi ko tem kulɓiniɗo mbaɗa wiide par ce que avant mbiɗo fuɗɗo d' abord mi salmini abou bathie an e gonɗo yesam ɗo ene weltani seeɗa mi salmini mbarballe so e sehilam abou sall sil bellisi e sehil men yaya dia e dendagal soro bellisi mi salminima e sadio ba salminama juurama jibi camara alsan konte onon fof on calminama juurama eyyi mi arti teniren vraiment kam hasdagal hande ko ɗum hunde hulɓinide e nder rendo meɗen ha sidi eyyi ko an sa dañi a yiiɗa goɗɗo daña an sa tinama a yiiɗa goɗɗo tine ya dañi ya ande ya yime ya mante ala goɗɗo kay o rottini an tan yattini bandiraɓe affaire o so yaari noon hunde hulɓinide kadi bande dañi illi ballama ko dañi ko jettama hen duwonoɗama hen ɓeydoroɗa hen ala ko jaaha aɗa yaara so pinol sernaɓe aɗa yo bon yo wano mbaɗani illi so wayino mbaɗani ɓeydoɗa noon o ɓeydoɗa onon ɗi foof on porte te kanko ɓuranma to batte Allah par ce que kanko ko dañi o hasitinakime ko dañi ko rokkuma hen an ka sitiɗa no wayni yo ñif an ɓamtoɗa vraiment kalto cuurɗa bande cuurɗa hen kalto koynuɗa bande ko wayra hen eyyi yo Allah dandu en bone hasidagal en ƴeewi hande e rende meɗen e guure men hande sa yi guure men terdi hande ko hasidagal heeɓi ɗum eyyi hasidagal a yiyat guiƴe daña hunde mbiya ko dañi ko handani ko an handi en eyyi komo Allah ɓurde ɓurata mo Allah ɓurde ɓurata sa feccama hen tan a heɓat hen nden noon ko mbiyat ko mo heppi arsugo mo wujjat hasdagal ko hunde hulɓinide so woni ɓerde ma sikki ala ko caggal tan jarta par ce que ko nañƴa jiccitoɗa ko goɗɗo an a yicciri ko naññeɗa ko Allah hokkuma ko goɗɗo dañi ko kadi ko Allah hokki ɗum onon fof ko Allah hokkatan Allah rokkora luɓat sa yicciri tan sa siftiri tan ko a luɓaɗo tan ma wat ka waɗani kono so ɓerde hasidagal nima ala fof ko mbawɗa wadde golle ma ne peewa kala ko mbawɗa wadde darta ko bande joguiɗo donc noon yo Allah dandu en bone hasidagal on jarama on jettama so haala ka waɗi perguitte koto am so wonno way kono jomiraɗo ko Demba Guedde so arno salminden e rewde tan e tem hasidagal vraiment ko tem baɗɗo fayida mi salminima juuri assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu radio Kokoriko international on calminama e kuuɓal en calmini hono mawɗo galle o ceerno Yahya Dia kadi en calmini kadi hono miñi men Gil Bellisi e Aliou Ka en calmini kadi dendagal hohoɓe diine e hohoɓe aada fof calminama e kawiraɓe men e guiƴiraɓe men e miñiraɓe men e gorgilaɓe men e bandiraɓe men rewɓe kala en calmini fof en juurima fof en ñaguima kadi yafuya kadi vraiment oɗon ketta ɗemɓelle fof oɗon ketta no hanniri ni machallah en yaari yeeso kadi temuji baɗɗi fayida guila fuɗɗa ko faari affaire tengti kadi tema hande o hasidagal ko hunde hulɓinide kadi ko hunde hulɓinide ɗo kadi en tawi ɗo kadi hono kawmin Abou Bathie buuɗi an katanteleñol eɗo jokko e ndam tigui mo meeɗani serde jokkude e ndam eɗen mbiyatan yo Allah hokku en waɓini ha heewa e kadi vraiment kadi ko haalete no fo haali kono ɓe mbi noon sa wi a haalta ko haala tan maya ade tijji e ɗum noon ko ɗo kam ko ɓuri hen hewde haalama ɗum mbiyete tan ko yo Allah
haside no hasidagal mojani hasidagal nyamata ko bernde no jeegi nyamirti leggal ni halabe ni non hasidagal nyamirti bernde wana hunde mojje hasidagal kam ala fuku mojji karnat ala fufu wala fuku wala hen barke non sabina man non mi rebe jida wodi kinado tan kane le shirka ngol hettade o jogi gol dewdi parce que ciawa hettade e ko musido mami nyangel man mamadou kan wala mi fi kan wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jagali yetude Allah ko julde rasul sallallahu alaihi wasallam odo ko musido modan Abu Bacci Bulian salmini horejo tentangal Slimani Bellisi Abu Salman do yesam do salmina ma juramo en calmini baadi meden Aliou Masinil ka calmini kadi Cerno tentangal hono Cerno Alpha Yaya jahdinde salminama e juramo ko honno kadi calminirten musidɗo meɗen ɗaha cam so bandi meɗen debbo tendi meɗen Sohou Bellisi en calmini dendagal bandiraɓe baɗi meɗen Mariam Demba Ba toɓɓere ma tawide hankinde kaldande malheureusement tawmi heɓani temps tan hanki ñallumi koye activité ji tan aduna donc ɗum tagi mi heɓani nadde e nden fedde ha joni noon no wuuri tan soko rufani en dañi ɗo kadi toɓɓere Fatam Lamire ganda hoore ma ko hasidagal par ce que jokkere andam ɓe ni bon koddigal hasidagal bon vraiment hasidagal kam moƴƴani bon neɗɗo ɓuri moƴƴude tan e aduna ko neɗɗo mo ganda jaaƴo ɓernde taw ko jiɗanɗa hoore ma foof ko ɗum jiɗanɗa banda ande tawno neɗɗo kañum poɗɗa tan ko jogade anniya moƴƴo jogoɗa kadi yidde moƴƴere e fandare moƴƴere ɗum noon ko vraiment ko ɗum ɓuri moƴƴude tawno neɗɗo hasidagal ala fof ɗo nawata rendo yeeso rendo yiɗodirde jokkodiri en ɗam par ce que sa wi hasidagal tan alay sago sa yiɗi ittude hasidagal jokkere en ɗam aɗa ɗon par ce que kala mo jokkata en ɗam wonta ko haaside donc yimɓe poɗɗa ko yidde neɗɗo jiiɗa banda tout d' abord ɓe banda ɓe gonduɗa e nder galle goto ɓe jiiɗɗa ƴiƴam ɓe jiiɗɗa nene baba ɓe takkodirɗa ɓe kodduɗa kala ko jiɗanɗa hoorema gandanɗa hoorema jiɗana ɗum goɗɗo par ce que neɗɗo yiɗanta hoorem tan koko moƴƴi hay goto yiɗanta hoorem ko boɗɗi eyi ko Aboubacry an mi arta hen joni gila o joju tan tigui de ko musidɗo mon Aboubacry Buri an o gonɗo jooɗi ɗo hande oɗo saaha mo gonɗen e Kobbil eyi ko no mbiɗen ni hande vraiment on gaddi toɓɓere wonde fayida toɓɓere kadi ganduɗa ko Fatam Lamire o par ce que oɗon gandi mbiɗon ɓe mbi ko hasidagal kam hay haaloɓe kaali yimoɓe kadi jimi hasidagal moƴƴani nde tawno haaside ɓe mbi halblare ɓe mbi haaside haɓata koye Allah ɗum noon yo Allah dandu en habde Allah haaɓi e neɗɗo aronki dañde folde ala ko haali noon nde kaɓɗa e Allah yo Allah dandu en habde Allah ɗum noon neɗɗo kam sa yiiti wasde wonde haaside e kala ko dañƴa jiɗana ɗum banda kala kadi ko dañƴa dokka hen banda kala ko jiiɗa kadi banda ene dañi beltoɗa hen kala ko jiiɗa musidɗo ma ne dañi belɗa tawno neɗɗo so tawi dañi tan nafata halpulare mbi ɓiɗɗo so jibinama mbiyata tan ko yo Allah wurno barkin nde tawno so barkini tan nafoore mum heewi tigui tigui ma aduna o foof heewa par ce que neɗɗo so barkini dañi naftat leñol muɗum ɗum noon ɓe mbi kadi so haysinda dañani yo banda daña banda joom gandal daña banda galo ɗum ɗon so tawi a dañi ɗum poɗɗa ko weltade hen duwoɗa kadi yo Allah moƴƴin nde tawno on jii hay jomiraɗo subhanahu wa taala kala ne junɗa o wiyata ko ya ñaagomo sa ñaaguimomo kadi hokkuma hay saɗa ñaagomo ɓuuri yawde jaabede e ñaagude duwaw ko duwonorade hen leñol ngol foof saɗa duwo mbasa hannude tan e maɗa e ɗum ɗon neɗɗo so woni haaside wawata duwanade goɗɗo par ce que sa woni haaside jiɗata tan ko dañde basɗo te sa renaki so tawi yiɗani neɗɗo basal tan an hoorema jogoɗa ko wasde gañana neɗɗo cellal gañana neɗɗo gandal gañana neɗɗo laamu ɗum fof koye mbaɗiji haasidagal e so tawi Allah wallima noon an woni neɗɗo mo ganduɗa mo wona haaside so tawi huccite joome aɗa duwo gadduɗa duwanade ko bande ko hoddiɗma e on saaha duwawo jomiraɗo wi welto hen yawa jabade o andinma an e hoorema aɗa yiɗani jeyaɓe Allah ɓe jaam ala ko haali noon min mo ganduɗa ko min tagma tagi jeyaɓe Allah ɓe tagi automatiquement o hokkuma taw ustata haydara ko hokkannoma ko hokka kadi bande en ɓe ñagandal ɗum noon ko bande wonde haaside moƴƴani tan par ce que hay jomiraɗo wi ko yo ya yañi ɓerde ma tan